Alhaji Umar Dore kume min bima assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kadi fof en calmini kala biyo wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah gonɗo nder Afrique e Asie Australie. En calmini khalifaɓe diine ɓe, en calmini mawɗo leydi ndi e jagorɗe makko e kala ɓiɗɗo Sénégal naɓe wawi wonde e nder aduna fof hay ɓe gona Sénégal naɓe ɓe calminama ɓe jurama e diaspora o no didorino kamɓe fof ɓe ñaganama Allah korka moƴƴa ramadan mubarak. Eyi Alhaji Umar ɗum ko ruttade e deftere Allah ndeɗo deftere alqur'ana teddude yimɓeɓe kala koɓe lurdi ko hen poti ruttade nde tawno jomiraɗo subhanahu wa taala o haali to deftere makko teddude nde tawno korka farlama e dow men enen e adinoɓe en foof ene koranno kono ɗum ɗo etta nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yamiri en julɓe so tawi ƴewgol lewru so tawi yiyama yo yimɓeɓe koor so tawi yiyaka yo yimɓeɓe timmin so timmini so weeti yo dawru korka ɗum ɗo koye sarɗiyeji ɓurɗi tengtude to banggue ma no gandanɗa hoore ma darande lewru oɗo dumunna weeɓani yiide e nder aduna o Sénégal eɗen gandi waɗi duuɓi kewɗi lewru yiyetake ene heewi luure ɗe ganduɗa e nde leydi Sénégal sa welama mbiya Afrique foof ha hawri ko Sénégal ɓuuri hewde luure to banggue lewru Sénégal ene jeeya e leydi ɓurdi hewde luure to banggue dargol lewru ɗum noon ala ko addi ɗum so wona tarihaji gonɗi e leydi ndi yani laabi ɓeɗo ko tijaniyankoɓe ɓe ko murid en ɓe ko layen en ene heewi laabi gonɗi e nder Sénégal ɓe ko gadiriyankoɓe ɓe ko wahabiyankoɓe ɓe ko ibadur rahman en ɗum ɗo foof so woni e leydi gotiri kadi leydi ndi ala qaadi ndi ala joguiɓe commission islam tawa ñawirta ko deftere Allah ɗum ala e leydi he leydi ndi en ñawirani sariyatul islam deftere Allah ndeɗo nde ñawiraka e Sénégal eyi yimɓeɓe ɗo e Sénégal ndeɗo deftere Allah alqouranul karim nde ñawiraka e leydi Sénégal yimɓeɓe ñawirta ko miijoji men eyi ɓe ñawirani deftere Allah jomiraɗo subhanahu wa taala o wino kala ko yimɓe ene golla e dow leydi tanko en julɓe yo en ñawir deftere Allah nde qouranul karim kala ko en ñawirani deftere Allah qouranul karim ko mere kono Sénégal ɓe ñawirani deftere Allah yimɓe ñawirta ko miijoji men hakkilantagal men e wonde goto foof ene fotto ko ɓikkari e goto foof ene wiya e faydagal mum ɗum woni e leydi he diine l'islam noon ɗen kewi yewtude jewte men hay goto jeeya ɗum diine l'islam ko Allah jeeyi ɗum diine l'islam jippi koye nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qur'anul karim jippi koye dow makko e lewru korka jamma biyeteɗo laylatul qadri ko hen deftere Allah nde jippino e makko winda ko caggal makko kanko nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawi o wirnima nelaɗo Allah wirni ko 632 annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalti aduna to Madinatul Munawwar omono ubba e nder suudu nena Aïssa ko joom suudu makko tokoso ko ɓi Seydina Abubakar Siddiq caggal mum qur'an o winda luure mbaɗi hen sababu nelaɗo Allah immima ɗo koɓe kutortono deftere Allah de yoɓe bindu ɗum woto majjude hunjinoɓe alqouranul karim ɓe ɓurano yimɓe sappo deftere Allah nde winda waɗa woni ko 60 hizib ayaji ujunnaji 6,600 e 6,600 aya on toon cimoje 114 qur'ana masanoka qur'ana windanoka qur'ana alano toɓɓe qur'ana alano siddeji ko yimɓe masi ɗum ko yimɓe bindi ɗum ko yimɓe toɓɓi ɗum ko yimɓe gandanɗa hoore ma caati ɗum kono foof ko haala Allah a wawa ustude hen ko foti no gabbel zarra ni no nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam no qur'ana jippirno e makko e ɗemgal warsh ko ni qur'ana jippori Jibril alayhi salam ko ni addiranno e makko e wahyuji adde makko wahyu noon wona bindol par ce que annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wonano bindowo sa windi o wawa jangude kono noon Allah no wahyannomo qur'ana caggal makko noon ɗum tawi deftere nde nde winda e qur'anul karim
ko deftere Allah haala Allah tedduka sa ruttima e qur'ana ko istuwaruji gonton ko kewno gilayta baba adama alayhi salam no baba adama wurduno no annabi siso wonirno no ganduɗa horma no annabi idrissa en no gurduno no nabiyallah ganduɗa horma nuhu en ismail en ishaq en nabiyallah ibrahima en ayyuba en zulkifli en fa armiya alayhi salam en ayyuba alayhi salam en ɓeɗo fof goto hen fof holno golliranno e holno wondirno yimɓe ha are nabiyallah salim ha yetti ganduɗa hoorema e ɓiɓɓe ganduɗa hoorema nabiyallah yaqub ko wayno yusuf en no beddirano e nder boyli mana ganduɗa hoorema ɗeɗo hen gueɗe fof jomiraɗo subhanahu wa taala o haaltan ɗum nelaɗo allah e qur'anul karim qur'ana no waɗi ñawoji mum wonen ko jippi makka wonen ko jippi madinatul munawwara qur'ana noon caggal annabi o mbiɗen winda ene hutore hande sariyaji mbaɗa anduɓe jooɗi sariyaji ɗi fof so tawi yimɓe luurodiri duttito koye deftere allah nde ɗum noon fota bonnede e leydi sénégal sénégal ɗo e ndiɗo leydi wiyama 1032 keɓɗen l'islam won wiɓe ko saram kulle biyeteɗo waar jaabi ndiaye kam adi tuubde e leydi he guilay on zaman ha yetti cheikh souleymane racine bal en so souleymane racine bal o golliri deftere allah o ñawiranno ko l'islam kamɓe almami abdoul kadir kanen ko alaɗo en woɗɓe ɓe ñawiri deftere allah kono gila e zamanu cheikh souleymane ban 1776 nde gasi laamuji mabɓe gasi ganduɗa hoorema amiriyagal mabɓe gasi l'islam natti ñawede e sénégal hankkadi neɗɗo foof waɗi fedde mum banggue ene waɗa ko weeli ɗum hankkadi deftere allah nde hippa futankoɓe ko janggoɓe alquran ko wawɓe alquran kono deftere allah nde nde ñawiraka e nder leydi meɗen ko ɗum ɓuuri toon hewde ko joni memɗa haala ka hande e leydi men ɗo tolni ɗo yimɓe poɗɗorto komi ɓi moƴƴo komi tanum moƴƴo komi ɓi gandu komi tanum gandu te ɗum nelaɗo allah muhammad sallah sallam rentini en ɗum annabaɓe ujunnaje temedere ujunnaje nogas ujunnaje nayo annabi 124 000 prophète woni annabi ɓeɗo annabaɓe foof hay goto hen Allah mañirani sababu bamum hay goto hen Allah mañirani sababu yummum hay goto hen Allah mañirani sababu taniraɓe muɗum Allah mañiriɓe tan tottiɓe annabagal aɓe goni e mission o yoɓe ndewnu no Allah wirini te ko Allah suɓanto hoore mum waɗata annabi kamɓe fof hay goto e mabɓe mañiraka sababu ko tarum kaari ɗum Allah haali ɗum to deftere mum teddude alquranul karim yimɓe ene poti chiffre ɗum mais e leydi men sénégal ko neɗɗo ɗo jaggaɗo bani adama ɗo jaggaɗo ɗo yimɓeɓe ko kolla ko wona yoga yimɓe kollaka Allah kollako neɗɗo o so tawi neɗɗo hollaka Allah hollama neɗɗo kaari no wawi nanudema e nder aljanna kaari ene wawi defanadema kaari ene wawi waɗandema ɗum ɗo janggo yawmal qiyamati hakkude ma Allah ɗum ɗon ko funti ko ɗum tagi yimɓe hewɓe hande mbay kono haywanuji ni yimɓe hewɓe mbay kono haywanuji ni ceerno hakkude ma e ceernajo wodani ceerno o ko yo haalano no Allah rewirte sunna nelaɗo Allah muhammad sallallahu alaihi wasallam no ɗoftirte keeri Allah ɗi holno neɗɗo gandanɗa hoorema rentorto diwde keeri Allah ɗi ɗofto konngol jomiraɗo subhanahu wa taala mawnina ɗum ko ɗum Allah yamiri en ko ɗum sernaɓe poti yamirde yimɓe ko heddi noon to banggal lewru ndu sénégal naɓe pamodirta par ce que hande ɗo leydi ndi waɗi ko galleji mi haalnima galle kaari en yiyani lewru mi juulata mi horata ceernam yiyani lewru hayso tawi oumar dore komi yi lewru ndu joni joni a ari a haalni kaari tant que a yowitaki e ndeɗo henne fedde a yowitaki oɗo henne groupe walla oɗo landa sa yowitaki hen tan ɓe kolta kom te wona noon Allah wi te ceerno e hoore mum tawana andi kono ko kañum tigui yaɓɓi hen koyɗe muɗum ɗum woni e ndiɗo leydi mbiyetedi sénégal sukaɓe so nerama noon so mawniri noon diine o waɗat kon fiɗi diine o waɗat ganduɗa hoorema ko ganduɗa ma siggoye par ce que diine l'islam koko laaɓi Allah yiiɗi koko laaɓi Allah yiiɗi ko laɓɓinoɓe yimɓe kadi kalana yimɓeɓe no Allah wirini mbasa haalande yimɓeɓe koye men mbasa haalande yimɓeɓe tañiraɓe men yimɓe sene kaala yo kalana yimɓeɓe Allah kalana yimɓeɓe nelaɗo Allah kalana yimɓeɓe sahabiyankoɓeɓe no gurduno kala yimɓe diine Allah o holno Allah waɗirimo tracé pawa e ayeji alqur'ana
taw ko teddude pawa e hadisaji nelaɗo Allah taw ko hadisaji nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pawa ɗum gandanɗa hoore ma e haaluji sahabiyankoɓe tugdinoɓe e konngol nelaɗo Allah ɓen kadi taabi inen kadi taw tugdinoɓe e sahabiyankoɓe tugdinoɓe e annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗin haaluji jaltine woni hadisaji laaɓɗi ko ɗum ɗo tagata diine o feewa kono so tawi hande neɗɗo ko wela fof ko ɗum o waɗata Sénégal tan jiyata lewru korka ara walla julde taske ara waɗa juldeji ɗiɗi walla waɗa juldeji tati te gandanɗa hoore ma hayso tawi anduɓe ɓe fof goto fof ene deƴƴi hen en jii e oɗo dumun tan jindaɗo men gonnoɗo ɗo biyeteɗo Mourchid Ayyan Thiam nde Allah noddimo o noti o yalti aduna en jii ko neɗɗo darinoɗo to banggue gandanɗa hoore ma affaire commission linéaire kila o yalti aduna en jii waɗi conflit ji affaire lomtugal goto fof ene yiiɗi joɗade e poste o mataw poste oji ɗi woni ko woni hen eyyi mataw won ko heɓete hen goto fof ko min jotto ko naggam e naggam ɗum ɗon fof ko aada Sénégal noon yimɓe ne poti ruttade Allah yimɓe ne poti hulde Allah wuɗi heewiɗe jomiraɗo subhanahu wa taala o wi zahra al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnasi ila akhiri aya kala musiba mon jiiɗon yani e dow mon ko onon yimɓe ɓe golliri juuɗe moɗon musiba o yimɓe ɓe golliri juuɗe men musiba o musibaji kewɗi jiyata ene jaaha e ndiɗo leydi mbiyetedi Sénégal ko yimɓe ɓe paggitiri koye mumen juuɗe mumen musibaji ɗi yanti e mumen a yiyat gando biyaɗo ko gando tawa ɗoftake konngol Allah ngol haydara kañum ko wutte joɗɗo galle joɗɗo oto mawɗo jawdi ɗanngal ɗum ɗo so tawi gando ko ɗum ɗo toppiti diina l'islam hokketake place muɗum ɗum tagui président de la république Macky Sall mo foti joddade anduɓe ɓe o namdoɓe no Allah wiri ni yoɓe ndewniri noon diina l'islam gonɗo nder Sénégal o yimɓe goppitake ene mbaɗa ko beela e l'islam laamu no jogui hen yiyande nde tawno laamu kañum laami sernaɓe laami fofof Allah tottiɓe laamu ngu kamɓe laami fof neɗɗo fof noon wawi haalde yiyande mum e leydi ndi kono to banggue doole to laamu kamɓe Allah totti kanko mawɗo leydi Alaji Macky Sall wonɗo diine heɓata oñaare e nder leydi walla no nanguirte e nder leydi état o ene foti hayso tawi o wona état mo ganduɗa ko état diine ko état l'islamique ko laïque omo jogui yiyande makko o namɗo ɓiɓɓe leydi ndi holko Allah wi e holno diine o foti gollirede e nder leydi ndi beele yimɓe ene keeɓa jaam beele luure ene natta e ndiɗo henne leydi mbiyetedi Sénégal luure wawa wasde wadde aduna kono noon enen Sénégal hol jiiɗo juldeji tati ɗum ɓurti Afrique australe Afrique centrale Afrique de l'Ouest Asie Europe Amérique on kewani yiɗ ɗeɗo henne luure ɗiɗo henne juldeji on kewani yiɗ ɗumen ko Sénégal tan anda so julde ari kam yimɓeɓe ko jogorɓe lurdude so lewru ene ƴeewe yimɓeɓe ko lurdoɓe so yimɓe ene taƴa yimɓeɓe ko lurdoɓe so hijjore noon ari kamɓe lurdoɓe ga henne ɓe min korata hande min juulata hande tabaskiji ɗiɗi korkaji ɗiɗi korkaji tati kono kala nde ɓe jeehi Makkatul Mukarram hijjoyti ñalawma arfa o so ari taw koɓe lurduɓe gaga Sénégal ga kono ñalawma arfa ɓe lurta ɗum to Makka to ɗum ko hunde fonde ƴewtede ɓe lurda ɗo e Sénégal so ɓe kajjoyi to Makka to ɓe kula lurdu toon ɓe tawno toon ko luwa won toon par ce que lewru ndu koko programme koko calcula yimɓe ne poti ƴewde asli lewru ndu fuɗɗode lewru ndu daroɗe lewru ndu ha e mayirɗe lewru ndu waɗe calendrier e astronomie jiɓɓe won wonɓe ɗo ƴeewoɓe lebbi nanɗo taw ɓen woni golleji men ene poti rokkede matériel uji ɗi ganduɗa hoore ma taw ko hen kettata ene mbawa ƴewande yimɓe lewru ndu kala ko jamiri yimɓe garta e yimɓe toppitiɓe ganduɗa hoore ma commission affaire linéaire kalana yimɓe ɓe ko kalɗa ko question mawɗo to banggue affaire commission président woni gadano kanko woni président de la république du Sénégal kanko foti yiidude e yimɓe ɓe poti yiidude taw ɓiɓe leydi ndi ɓe jooɗo ɓe ƴeewa ko foti waɗede ko waɗe so tawi ɓe gandi noon ɗum ɗo fota waɗede oɗo zaman ɓe mbasa yaltinde kalis aɓe mbaɗa hen ɓe jogo date mo ganduɗa on date tan jaggete so yonti ko jogori waɗede hen dépense fo waɗe hen dépense kono fota ko dépisede tawa date jaggetake
kala nde foti kalis leydi ndi foti yaltinede ene waɗe hunde yataw koɓe waɗɓe confirmation ɗum ɗo de so oɗo dépense yaltinama waɗama so date biyaɗo o yonti e hodiroji Allah ko wiya ko taw no wawi waɗede